musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haaliyankoɓe e yeeɓiyankoɓe kadi canal meɗen canal radio kabaruji e radio kabaruji on calminama on juurama ko musidɗo moɗon kadi mo ganduɗon mo gowɗon mo kettinton dande mum ɗum woni sawtol muɗum guiɗo lignol guiɗo fulɓe guiɗo wimi mbimi e mbimami hono Cheikh Oumar Sall wondude kadi e équipe liggotoɓe ɗo e radio kabaruji men calmini on men juurima on bisimilla moon e koɗo men koɗo Fuladu koɗo fulɓe jiiduɓe e jeedaɓe koɗo fulɓe wimi mbimi e mbimami koɗo mo ganduɗon koɗo mo ganduɗa ko artiste international biyeteɗo Ndongo Dara eɗen gandi Ndongo Dara wolli gueɗe o waɗatno ɗeɗo balɗe ko ɗum woni yaltinde album kesso ɗon ɗo Dakar ɗo gila ko fote lewru fayida ko ɗon o woni omo wallodira ɗon e musidɓe meɗen gam wawde yaltinande en kadi leffi kesi ɗi ganduɗa ko mbiten album kesso ɗum noon musidɓe tedduɓe none neɗɗo to woni min mbima bisimilla maɗa kala an mo ganduɗa ko a pullo leɓoɗo pular nanoɗo pular barnoriɗo kadi pulagu a wiyama bisimilla ma kono noon hade men nadde hen taw jehen e makko kanko Ndongo Dara kettoɗen mo haw sifano en holko addani en hande ɗum noon bisimilla ma Ndongo Dara. Ok, assalamu aleykum radio kabaruji on calminama on juurama on jettama Ndongo Dara jiwi on jam waali fulɓe jam waali na ko jam tan gonɗon mi salmini pullo kalɗo wawi wonde mbiyo mbimi mbimami Ndongo Dara jiggorko poɗo jonni ndesan mi salmini on ko minen ɗin o wattu e programme album amen o yaltiɗe balɗe ɗo album ɗi wiye ɓumnata ɓerɗe ɗe o nana amni ɗe balɗe si Allah jaaɓi suudu ko jimman cali ko tewɗe debbo ko tikka hikka on beltanama on calminama on juurama kala fans ɗo wawi wonde mbimami Ndongo Dara jiwi on bisimilla moon e album o wiite ko ɓumnata ɓerɗe ɗi eyyi Sekou Diamanka a salminama a yettama ndesan suudu ko jimban cali ko tewɗe debbo ko tikka weyɗi on jarama jabareɓe leydi ndi musamolay konungu ngalsane konungu bambe kay fulɓeɓe jabareɓe leydi ndi musamolay konungu ngalsane konungu bambe kay fulɓeɓe ɓuranimmi fansiji ɗi ɓuranimmi daranimi fansiji ɗi daranimi le ɓuranimmi fansiji ɗi ɓuranimmi daranimi fansiji ɗi daranimi le si jemma jangille mina fa layide jiwo amma kolle kam jiwo amma eyyi mbimi o album wiite ɓumnata ɓerɗe ɗe si Allah jaaɓiɗe ɓuuɓa yob on jarama mawɓe fulɓe on jarama on jettama ɗum noon musidɓe fulɓe on nani o inniri album makko o wi ko ɓumnata ɓerɗe sikki ala ma ɓerɗe mon ɓuuɓ musidɓe fulɓe kala mo ganduɗa gilngu pulagu na dilla e ɓerde muɗum bisimilla moon e album meɗen kesso mo Ndongo Dara artiste international ɗo radio moɗon radio kabaruji.
Anadinton, way from to all. Yo, alla boy no ba pam pari pa. Para pa pari pa. Kufan som kumalo. Yeni mangi. Ula feka nora ko. Nanga numara. Albarka. Legen famo fam. Yeni fama ol. Karamana jalo ja. Nanga numara. Hey, hey. Hey, hey, mago. Banque 78 250 91 26. Studio Tsuru Kojimba. Yimeje na pewjinde ene mola de felluno kono wolde de dillide sula bali mo senjide kuji kono be ndiride wolde ne nyaadile ta on dol lanchoyi ayye ko li ful bebe bobe ndo biro woile bobe cinto e gabule ene sai kunde yaltuno dal kodda adama ene no do ful bebe Dornale, woni bammun molole, kuma ude nene mun, eke ko mama mun, malal ba mama mun, sepe ko yimbe am, alum bara mandingol, sanengal lele kekendo, hirsan no dawadi, yalla boy di fulbero, don fulbe be jarano, beli metti be jaradon, yene musa felluno, woni wabbi puccumun, gidi bondo di bopparan, fanje belle di tacharan, henange wunge kuci gonde ngolaran dini ngola di jortaran harane dini tidaran kono musa di happiri ko maran ful bebe ketto ngana lamulum jabare bele dini musa mole kodu ka sane kodu ka pambe kay ful bebe jabare bele dini musa mole kodu ka sane kodu ka pambe kay ful bebe imi ful bebe belsini heto kandomun yene jammon mayan ya yare ko kandole pamme ko bakandole kando judi dole ye henda rempole heye matina tul chama madu kandole kando mi ful bebe tajo kolda mimbinam dongo kola mata ful bebe mene wadi be bernega mene sudi be kejega mene tambi jungoga sekki balbe ga horelu Baby
jambaroɓe ko jambaroɓe ko yiɓɓe memɓe Mr. George Suka Jimbal. min noon ko jooɗimi ɗo tan mi laara e ndongo ko ɗum mowoni ko min tipse wala arga anta mine ma hawjur mi yaadi fewde si jam a jangile mbiɗa faala yiide eyo jiwa golle kam jiwa koye tipse gonga tigi woni ɓumnata ɓerɗe saabu ɓurde ɓerɗe fulɓe ɓe e ɓuuɓi so Allah jaaɓi ma won mo jokkodirɗen ha mbaɗen débat ko fati e oɗo album kesso nde tawno album o sikki ala kala keɗiɗo jimɗi ɗi nde tawno yimɓeɓe eɓe pecci wonɓe ganduɗa ko belgol daaɗe ngol hono tawa ɗimma welani woɗɓe ko ɗum keɗoto e woɗɓe ɓe noon keɗoto koko haala hen ko fati e pulagu tengti noon ko fati e tarikaji fulɓe eɗen gandi en nani ɗum ɗo en nani ɗo Cheikh Oumar Tall en nani ɗo jambareɓe fulɓe en nani Moussa Molo en nani ɗo ko heewi ko fati e pulagu e ko fati e cosaan hanki men e cuusal hanki men woɗɓe ko ɗum ɗon tigui kettoto won hen noon kadi so kettima pulagu ngu ena kettoto ɗum kadi e tawa cimbol ngol hono musique o hono cimbol ngol
tawa ena yaadi kadi e cimbi pulagu sikki ala sen keɗima cimbol ngol ɗo hono rythme o no yarni hen ena rendini tigui hono cimbol pulagu hirnangue Afrique e cimbol pulagu jiɗɗe wiide hirnangue Afrique Sénégal en Mauritanie en Guinée Bissau en Mali en Gambie en ene Guinée Bissau Guinée Conakry kono noon kadi eɗen paami hen kadi cimbol kadi ko wayno Cameroun en ko wayno ɗinɗon nokkuji goɗɗi e sikki ala no o wini ɓumnata ɓerɗe ɗe kay ɗe ɓuuɓi no fewi ma en ƴeew ma en jokkodir e goto e hatanteɓe leñol wawa arande en e oɗo album kesso wawa famnude en holko yii hen ko hesɗi ko ganduɗa ko gandanɗa hoorema ene yaadi e ko kanko tigui ko o wino wonde album garowo o ma ardu e rythme mo ganduɗa ko rythme international taw wona fulɓe tan kadi mbawata heɗade ɗum taw kadi leƴƴi goɗɗi ena mbawi heɗade ɗum noon musidɓe tedduɓe oɗon ketto radio moon radio kabaruji oɗon jeeɓa canal moon RT kabaruji on jarama